weltare ɓiɓɓe fulɓe ande dinama fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takkusan yoni ha tonto jullomel jeeri gurel boubou ñakaka afni hammada baydi sardogo jiɓeri sardogo babaɓe o takkusan yoni ha to sardogo jajaɓe ene jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko radio leydi ende yettima ɗo e lamorgo leydi ko Mauritanie wonno ko ñalawma hanki o gardiɗo état major leydi Algérie yillima ɗo e nder leydi hono Mauritanie to leydi hono Sénégal mennoɗo wonde gardiɗo leydi ndi Macky Sall yalte e deƴƴere mum gardiɗo jagorɗo leydi hono Sénégal Ousmane Sonko yaltini koppareje ngam wallude ɓen jayaɓe e ɗin toɓoji leydi Mali caggal duuɓi 4 e laamu sabburgu mo Assimi Koïta e batu jagorɗo mabɓe dey ɓe mbawi hono dañde toon martama towɗo min jaaha to Côte d'Ivoire Nigéria Égypte to jolam min jaɓeri min jaaha to leydi hono France leyɗele denduɗe Amérique leydi Israël haɗo goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi mawɗo ekkiɗo hen no lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiri no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo toƴƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye Ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi
fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mborosso ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui redde wiyete ko muuɗa hirda muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy jiɗɗo heɓdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya ceerno Djiby Sy base mum to kaydi no golla hano hannirta ni so tawi a jokkodire makko ma hemmo hano hannirta ni yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodire ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettotoɓe Ayawo TV ko joni min gaddi arde mon computer mon e ɗemgal pular e ñalawma hande o nasande sappo e jeeɗiɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko adi kabaruji men de enen tintina hono bandiraɓe ɗo e nder leydi hono Mauritanie hani toon to Nouadhibou ene wayno Sar Abdoulaye Sarr yettima ɗo kañum e Souleymani Anne mo cubalel law jettima ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie umaradema toon to leydi hono Sénégal ɗum noon ko gam kay yidde notoyade hono catal fedde ɓamtare pular toon to Nouadhibou ɗum noon Nouadhibou naɓe de on mbiyama on dañi haaju mawɗo no fewi nde tawno wonde ɗin ñalawmaji batte toon ñande asatare sappo e jeenayyi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni octobre ko ɗum ɗon ɓe pellitidi ni ko Sar Abdoulaye Sarr e jaatiɗo mum Souleymani Anne ɗum noon mo cubalel ɗum noon ene wayno ko ɓeeɗo tawi mbaɗata jura e sete timmuɗo ɓe tawadɗo ɗo e ko nande Ghali Abouba en ɓe mbawa wadde jura ha toon to Nouadhibou gam tawoyde toon ɓiɓɓe yummiraɓe mabɓe ɗum noon ɓe mbawa wadde toon ɗum noon ñalawma o noon kono mbiruɗo ni ko ñande asatare sappo e jeenayyi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi saga waktuji kay 4 heures ha fayi ɗon e nder jamma taw noon toon to Khiyam ɗum noon halmo luta ɗiɗo e ñalawmaji baɗɗi fayida baɗoji toon ɗum noon ɗiɗo ñalawmaji no mbaɗa ko yeeso teddugal oɗo Sar Abdoulaye Sarr mo ganduɗa ko kanko ala kumpuɗo mo no darde makko e ɗum noon e pulago e nder windere nde kala ɗum noon ko ɓen tigui mbawata wawde kono arde toon to Nouadhibou ene yeewa ñalawma hanki o ko ɗo tigui waala ñalawma hande o ko ɗo tigui waalete e lamorgo leydi kono o Mauritanie taw noon jippude noon ko galle jaatigue makko ɓi yummakko Ghali Abouba ɗum noon hanki wonko waɗaki hen ha keewi ɗum noon ko heddi ko ɓe desini ɗum Nouadhibou naɓe ɗum noon
to nare ɓosoje to toon dey ko Saydou Ba mo likse pe hono gorgol tawɗo e yesso haldirde nde ko Alsane Oumar Bocco gorko mo sa dogo no mbiɗon ne gardidi hono kabaruji men ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie doro paddi murmu ɗum ko gardiɗo hono leydi ende yettima ɗo leydi Mauritanie lamorgo mum Nouakchott ñalawma hanko o wonno o wawi hono arde ɗo here o wawi hono yidirde noon e gardiɗo taw kadi ko leydi hono Mauritanie caggal nde ummi Algérie e oɗo saha noon hanki o ari ɗo here ɗum noon koye e nder oɗon kadi kikiɗe o wawi hono ɓennude toon to Malawi gam wadde ɗo jillu makko e dongre Afrique tittinde jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi hono ende e dongre Afrique nde caggal ko nde yindire mawɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe mbawi wawde haaldude ko ɓuuri rentude e wawde kay sifodirde wonɗen eɓɓole ko nafata leyɗele hono ɗiɗi ɗe gardiɗo état major mo leydi Algérie kañumne ari ɗo jillu wawi hono yidde ɗon nando makko gardiɗo taw ko état major mo leydi hono Mauritanie gam wawde wossodirde e kadi goto foof ko ɗo heedi ɗo jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yewiti e cellal ɗum noon neldi kippuji to nder leyɗele banggue fulnague leydi ndi ɗum noon addi ɗum noon ko teskade won pawle musɗe jippi toon ɗum noon gam haɓanade ɗum équipe aji ɗi noon mbawi won yaade toon mbawa kadi on yillade toon nde tawno won musaɓe hen no feewi ɗo ko ina wayno ko ɗe balɗe hono yimɓe hewɓe noon hoɗɓe toon to palol dande hono maayo ko ɓe dey ene jogui caɗele kewɗe ko fati hono ndiyam ɗum noon caggal kay nde barrage hono manal tadi uddita addini noon e ɗen guure dañde caɗele mawɗe no feewi ha ni woni hen geggi toon e guure mumen gam abbiroyade hono dow landa tawasul ñiŋi laamu ngu kay e wasde ɗum wadde ƴewde kay feere no waddandoroyi ɓen yimɓe toppitiɓe weeyo ngo ndenti ɓe mbawi noon rentinde woni e ɗin taw kadi ko diwanuji ko nande bakana gorgol trasa guiɗi maga e toɓɓoji ma mbawa kono jurtade ñalawma hande o fayi yesso ɗum noon goto foof yo wattu haqqille e ko e ɗam ɗo ndiyam rento kadi no feewi joɗaniɓe ɗo leyɗele denduɗe hono Amérique mbi leydi hono Mauritanie ene jokki darade kay e ƴewde kay hono peeje mum e rende kisal e nder diwan he ɗum noon ɓe mbi wonde maɓe ɓeydu kala koɓe mbaɗanno e ɗen coppéraji kamɓene maɓe ɓeydu kadi jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele hono ɗiɗi ɗe to leydi hono Sénégal toon dey ene wayno hono Macky Sall kañum dey e wayno yalti e deƴƴere nde deƴƴunoy guilay ummi e laamu ngu yaɓan toon to leydi hono Maroc e oɗo saaha noon o wawi hono yaltude ɗum wonno ko ñalawma hanki o e wiide kay ko takkere nde o takkade e laamu makko ngu ko takka ko wasde kay woppude ɗon haydara ɗum noon kanko dey o yeddi ɗum ha laaɓi o werlima ɗum ɗa o wi noon kamɓe dey ndeɓe koɓe goppi ko won koɓe goppi ɗon ha kewi laamu ngu noon foti tan ko nuɗɗude haala gonga wonande kay oɗo agence tako Bloomberg donc ko ɗum ne caggal nde o wanɗo toon joguino toon taw ko forum toon to Londres o wawi hono haalde ɗum o wawi hono riftude noon kala kadi ñiŋoje kadi pawinode e dow mabɓe ɗo ko ndiyam kewɗam ilam kañum e tooɓo kañum e palal dande maayo ɗum addi noon kanko gardiɗo hono jagorɗe leydi hono Sénégal Ousmane Sonko o waɗi junggo makko e jiifa wawi yaltinde koppareje milliard uji hono tawkata ko jeetati wawde kay wiide ɓeɗon dañɓe caɗele ndiyam ɗam mate kay ma dañi ko damori e oɗo saaha mo goɗɗen Ablaye Sylla kanko de o wawi kay kankone kanko wudno koye Déthié Fall o wawi hono taƴƴodiral makko e Déthié Fall o yaaɓini toon to landa Pastef gam wiide kadi ene wallaɓe e ɗin woteji sarɗiyankoɓe boɗoji ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo ko ɓen sukaɓe sappo taw ko rewɓe taw ko jangganno koye duuɗe e toon so école ono frère hono Patrice hono Mbengue kamɓe de ɓe dañino hono caɗele e oɗo ɗeɗo balɗe jawtude gam wiide kay kono piilugol mabɓe ko nande hono kaalaji mabɓe walla ni e murnanɗe mabɓe ɓe mbawi hono yaltinede hayso tawi ni laamu ngu addino kuulal wiide kay yimɓeɓe kala goto foof yo woppe e diine mum ɗum noon addaniɓe kamɓe de e wiide wona caɗele ɗe mbawi ñawdede e oɗo saaha ɓe jamirama kay yoɓe ƴettu golle mabɓe ɗo ko leydi koto Madina Gounass hono payi tan jabɓoɗen toon hono Amadou Samba Lo ƴeego ɓe gonno koye e coñal hono makkari e ɗum noon koye dawol ceerno wonno ma waw artade men hen kadi o jañño e ɗum goɗɗon dawol bannogol toon
Amadou Samba Lo assalamu aleykum. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alassane Oumar Mbodj mi salminima kadi mi juurimama. Mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Alassane Oumar Mbodj kabaruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass. Oɗo saaha mo kalten Alassane Oumar Mbodj dendagal ko remono alhamdulillah rabbil alamin Allah nini foof e oɗo saaha rewi lawol guila fate makkari ndi oɗo saaha machallah ɓendi ha yoori. Oɗo saaha koye soppede wona ñande kadi ɓe remnoɓe kadi fate maaro alhamdulillah min oɗo saaha o nani coña maaro ko ɓe ɓe ganduɗa ko remnoɓe guerte de kam ene manque seeɗa kono gam yiyama piinde moƴƴiri ene deggori rewde lawol alhamdulillah rabbil alamin. Alassane Oumar Mbodj ɗon nde guesa ceerno Diama Tidiani Ba ha lebtude Madina Gounass ñalawma hanki o wannoma dawol mawgol dawol pattam lami walla bandiraɓe wuuro ngo e guurtiraji kala dawino gam soppude makkari ndi oɗo saaha heddi seeɗa haaldama kadi hawrama aset garoɗo o inchallah walla julɓe kadi ene duttoto to guesa ceerno gam jokkidde makko o inchallah walla. Alassane Oumar Mbodj ɓeɓe ganduɗa ko dognoɓe taxiji mato e nder wuuro ngo kolliri wonde ko ndungu ngu naati ko eɓe jiite koye maɓe nder golle ɗe e nder ya garta wonde wonno heewi ɓakkere ene heewi ndiyam wadde noon kala ko wonnano capannayyi ko capanɗe jeetati ka wonno capanɗe jeetati ko temedere capanɗe jeegom e oɗo saaha noon ndungu ɗo fuɗɗi ustade ɗo golɗe ɗen gusto seeɗa kono fof kam fodde joomum kam ko fodde dépense muɗum e foti wertude patron muɗum ko banggue taxiji moto ɗi goto kala heɓɗo hano hannirta ni. Nden fedde wiyetede andu dinema arnoɓe dakade guesa ceerno gam sippude makkari ndi oɗo saaha Alassane Oumar Mbodj ɓe gayni golle ɗe ɓe mbaɗi jeeruɗo ceerno ɗo e o saaha hewɓen muneɓe ɓundu imminode Fouta e lowre e nokkuji kala e o saaha mbawi kadi ruttade nokkuji meɗen ñaguima Allah kadi nde lawro kennegal laabi kewɗi wondude jaam e calel kisal. Alassane Oumar Mbodj ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Alassane Oumar Mbodj. Amadou Samba Lo Allah jarama a jarama min mbi wonda yo Allah sembina e dawi ɗi ɗum noon ko an uddi computer men e leydi hono Sénégal jaɓanten ɗon ko leydi hono Mali. Leydi Mali dey toon dey ene wayno colonel Assimi Koïta gardiɗo hono sabburdu ndu guila o ari e laamu ngu foɗi ma won duuɓi hono 4 e gardugol makko e ñalawma noon alarbare 16 lewru yokkoma ujunaji 224 jonde mabɓe jagorɗe waɗi ɗum noon ɓe mbawi kande wiide kamɓe e goomu makko ɓe mbawi kadi hono toɗɗede taw kadi ko martaba tawɗo no fewi e ɗin garduji mon général e oɗo saaha de o natti wiyede colonel o wiyete ko mon général omo wonde noon e ɓen nayo ene wayno taw kadi ko on biyeteɗo hono Malika Diaw, Sadio Camara, Ismaïla Wague, Modibo kone ko ɓen tigui e ɓen ma woni nayo jaadiɓe makko mbawi kay dañde martaba tawɗo ɓe mbiyeteɗo e oɗo saaha no mbiruɗen ko généraux ji taw kadi ko 4 ɗum noon aɓe jokki kay ardade kono leydi Mali ndi. Nigéria toon de ene wayno ko setarno goto baɗanoɗo hono kuɓɓam ɗum noon ko ɓen dey ene wayno dey taw on yani toon yimɓe hewɓe noon taw garno koy e ƴewde no dañiri hono kuɓɓam ɗam ene mbawa ene ñeɗa hen e ko oɗo saaha noon taw si tan on ƴetti jeygol huɓɓi fetti toon fodde 150 mbawi hono ruttade e jomumen fodde 50 waɗɓe mbawi hono barmude hen. Côte d'Ivoire 11 lewru décembre ujunaji 2 septembre ujunaji 24 ɗum noon dey ene wayno ko ɓandu suka goto debbo jaranoɗo e duuɓi 19 yitat toon e nder galle mum ɗum noon ko siftinde tan ene wayno kadi taw kadi fittade mum ene yoɓa toon e ɗum noon kadi ɓe teskima hirande ujunaji 220 kadi ko ɓuuri temedde 4 debbo ene wayno fittadu mum kadi ittama toon ɗum noon gam wadde e yertinde e findinde e won leydi ndi ɗum noon ɓe mbi juɓɓi toon ñalawmaji ko nande hono pine en wadde hono théâtre uji en e jertinde yimɓeɓe ɗum waɗi noon ɗum wawde kay wiide wonde ko jadate toon ko watte toon e rewɓe ko wona hunde e jadide no fewi. To leydi hono Égypte jagorgal Iran najo wawi hono taw ko de gueɗe caggal leydi beten hono Abbas Araghchi ko kanko de yilli toon ene woni ñande alarbare 16 lewru taw kadi ko yorkoma ujunaji 224 taw kadi o kanko noon woni kadi ko taw ko sakti ɗum ko taw kadi ko saktirde IRNA ko ɓenti kaali kono jillu ngu taw noon jillu ngu ko wayri ma on duuɓi 12 hay goto mabɓe taw kadi ko fati noon e ɓen diplomate en taw ko jeeyaɓe leydi ko Iran jillaki to leydi hono Égypte ɗo ɗum noon waɗi duuɓi kewɗi taw kadi ko aɓe goni taƴodiri e oɗo saaha jolam jaɓeri leydi hono France toon ko Kemi Seba
ko on de ko jaggaɗo toon to lamorgo leydi hono Paris ko jeeyaɗo leydi hono Benin kanko de darde makko wonno kay ko lundade taw ko ƴiyen leyɗele donc ko jeeyade occidentaux ji e jokkudal makko kadi e leydi hono Russie mo jokkudal mo no fewi ɗum waɗi noon kanko o jagga toon e lamorgo leydi hono France kanko nande altinare 14 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon wi noon ko direction générale mabɓe ko fati hono ndiyan ka woni sécurité intérieure taw ko agence de renseignement mo leydi hono France ko on tigui wawi hono bagginde kaɗo haala leyɗele dendude hono Amérique John Biden kanko dey ina foti yaade toon to Angola e daroɗe lewru taw kadi ko bawte woni décembre ujunnaje ɗe nogas e nayyi ɗum noon ko fandu ha hande toon to leyɗele hono dendude Amérique on mennoɗo wonde taw ko jagorgal leydi Mexique biyeteɗo hono Garcia Luna o taƴanama kay fodde duuɓi 37 e nder dumbundu wonno ko ɓe mbi wonaɓe tumnomo wadde kay on trafic drogue ko nande kadi buñaari ɗum noon ko ñande kay ɗum taƴa ko ñande 16 lewru ndu gonɗen ndu ɗum o taƴana ɗo ko ene wayno ko dente e ɓen leyɗele hono jeegom golfe en yante hono union européenne woni Arabie Saoudite toon Bahrain Émirats Arabie Unis Koweït Oman wonde Qatar kamɓe de ɓe mbawi hono rendu toon ɗum ɗon ko ñande 16 lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Bruxelles gam kay rendinde miijolli mabɓe ha ɓe mbawa hono dañde taw ko dande wotere gam riwtude gueɗe baɗoje toon to Moyen-Orient ɗo haɓe mbawa kay ñippude jayli kono baɗoɗi toon ɗi Israël toon de ene wayno kadi ko armé mabɓe o toon wawi kadi jorde bomboji toon ɗum noon e ñalawma hanki o 16 lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi to banggue worgo Liban e banlieue o foof worgo mum kadi to Beyrouth ɓe mbaɗi noon ko famɗi foof 16 kawri hen e ladial ɗum noon ene wayno noon hono union européenne ene wayno de kañumen mbi wonde ko jadani e ɗeɗo gueɗe baɗɗe toon no wayi bonde ni jadani hen hay seeɗa gasi ha laaɓi to Madina Gounass wononno men toon ko Amadou Samba Lo so tawi ko nate ɓosoje ɗe ko Saydou Abouba mo Litseyba Gorgol so tawi ɗo koye haalete ko Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sardogu yo jaam jogomi jogomon.